erdugol cerno diine ma hebde sukaɓe Afrique eyyi ɗo henno woni bureauji eyyi ko hono ɓe ko woni ɗo ɓawɗe ko kala dow to ko logement ji logement ko woni less ɗo ɗo henno ko sal ɗo ko sal ala yettaki ɗon ɗo yiɗa tan ko kala nde neɗɗo jangge qur'ana jangge ɗemɗe ɗe kayni ya taw ene nawdi hen meccal on saha nangto hen ɗo formation eyyi ndeɗo ko cuisine kañum e affaire docteur safa eyyi ɗum woni ko gonɗiraɗo eyyi ɗum woni heɓde sukaɓe Afrique eyyi ɗum ɗo woni ko woni eyyi ɗeɗo kaaƴe eɗen gandi prix mum ne seeri ko jiyaɗo Allah hokki en ɗum ɗeɗo balɗe eyyi eyyi ko beton seeri ɗum koy ko woni weltare no feewi min ɗeɗo kaaji minen juma amen min ariɗo ittete ko bakket charge goto ko 420 000 awwa on nani enen en mbino 300 000 oɗo winde juma mum en mahate nde galoyaɓe ko 420 000 chargement foof 420 000 joɓa 10 000 tellinoɓe ɓe joɓa 10 000 tellinoɓe onon kam oɗon mbawi ɗum dañi min hamin dañata bo joni bismillahi namdotonoɗo amin waɗanɗa ɗum ko sukaɓe Fouta fof eyyi amin waɗanɗa ko sukaɓe leñol ngol fof amin ko wayi ni jiɗɗen wadde toon pirsaño gasi anniyaji ɗi nde Allah waɗi gotum ɗum waɗi jiitodirɗen Allah o gas gara keptoɗa hen to pewnen cuisine walla fonde nden e min mbaɗi jonde mum Italie miɗen joguino toon nde ɓe mbaɗata journée culturelle Italie ɓe mbiyen kawroy hen nde jaaɗen enen mbiɗen ala ko woni haaju men hannde so wona pelle ɗe keewi pelle ɗe fof yo ndentu ngona gootum hay gooto wiyaka yo accu laɓol bammum gooto fof ene wawi wonde fedde mum mais pelle ɗe fof yo guittu hunde yanta e fedde wotere taw kamɓe fof ɓe kewlino so tawi ɓe mbayi noon so tawi nde ɗo fedde immani ko maade école aji goto emen fof so waɗi buuɗi nogas école o gasa so ɓeɗo jakori ko wadde radio télévision walla ko ɗum ɗo andama no foti en gandi ko gonga e muɗum enen fof goto e meɗen fof defta temedere haajo o humto so ɓeɗo ko hôpital uji jiiɗi wiyama ndeɗo feddere immorima hôpital ene yiiɗi wadde ko naggam watta enen fof sen mbaɗi buuɗi nogas timmar gasa joni noon jaaten ko e heblo sukaɓe Afrique yen damal to oɗo koko nelano assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe on calminama e taniraɓe hande julɗo gari ɗo henna ɗo e kiidira e yiide ko golle fedde sukaɓe Afrique holko golli fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique holko golli e gardugol ceerno Habous Diallo ɗo e kiidira eɗen ɗo daari e galle fedde heblo sukaɓe Afrique eɗen dardi e délégation timmuɗo taniraɓe hande julɗo en gummi guila dimat enen gari ɗo henne e kiidira guila hanki ha hande ceerno Habous Diallo a salminama weltanama a jarama ceerno Mamadou Kane Allah jarama on jarama eɗen mbiya fedde Eliman hamme julɗo kan fof Allah jarama ɓe jarama min beltima noon nde woni haaju mon e wiide ene yiɗi yiide oɗon jiɗi yiide hono fedde heblo sukaɓe Afrique ko golli min beltima no feewi fedde heblo sukaɓe Afrique immi ko e WhatsApp ko weltare ɓiɓɓe fulɓe
ko noon fedde nde wurno nden heewi itta hen catal wiya andu diine maɗa e nder andu diine maɗa o nden fedde kadi heewi yimɓe min mbi so tawi haalpulereɓe anniya gooto e sago woto so ndendi ha poti ndani alay sago mbaɗa hunde ko ganduɗa leñol ngol ene fawa yitere muɗum e hunde nde nden woni noon miɗen jogui musidɓe joguiɓe haqqillaji ɓe pewjidi ɓe mbi joni mbaɗen jangguinirde saabu teskade hande ene heewi ko janggata gayna taw ala meccal ala to nangti ɓe mbi ɗum noon mbaɗen galle taw ko jangde qur'ana e français e ɗemɗe kañum e mecce mbaɗenen ɗum leñol ngol fedde nde noon ndende sosa fedde heblo sukaɓe afrique yaltude e pelle ɗiɗi ɗe kalmi ɗe on sa'a noon ɓe cuɓi ɓe mbi yo en gon mawɗo maɓɓe hol ɗen pelle holɗen leyɗele ko Mali Mauritanie Gambie Sénégal ko ɗeɗo leyɗele ndendi e nder sa yalti e ɗele leyɗele caggal leydi ene waɗi leyɗele 25 catal ene hen Mauritanie ene jogui président mum Mali ne jogui président mum Guinée ene jogui président mum joni noon nde ɗum waɗa ha gasi Allah waɗi leyɗele ɗeɗo ɓe keeɓi récépissé maɓɓe mo ganduɗa gouvernement Sénégal waɗi reconnaître gouvernement Mauritanie waɗi reconnaître Gambie ko noon Mali ko noon nde hettina e banggueji fof Allah niwni fedde nde noon haɓoto ko basba haɓoto ko fuman binnaka ko ɗum woni ko kaɓate ɗen ɓe kala ɓiɗɗo wata acce dunne hande hay jawɗele nakki dunnede ɗum noon so tawi galle waɗama ɓiɓɓe ɓe mbaɗe hen ɓe jangguine taw ko ɗumɓaɓe jaltu soɓe jalti ɓe jalta e weeli Allah e nelaɗon ɓe jalta e weeli jinnaɓe maɓɓe eyyi ko ɗum woni heɓde sukaɓe ɗum woni andiye mum ceerno Habous an mawɗo fedde heɓlo sukaɓe afrique holno jiiruɗa jillu taniraɓe hamme juuɗo kan ardeɓe ɗo hen e yiide mawɗo ganduɗa heɓlo fedde sukaɓe afrique ha jetto e galle mum hol yiyande ma hen yiyande am hen ko ɗum woni yiyande fedde nde fof kala ko wawi joɗade en jokkodiri e jayndiyankoɓe meɗen fedde amen nde mi jogui jayndiyankoɓe mawɗo mabɓe ko Abdoulaye Sarr en jokkodiri e makko o holli weltare makko so holli weltare makko minen fof min beltima fedde heblo sukaɓe afrique weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique weltima e jillu hanne fedde hanne julɗo kan jillu mum e kiidira saka nde ɓe mbatti e himme e maɓɓe yidde e yettade jam ñalle meɗen e bandiraɓe julɓe e tedduɓe ɓe Allah teddini wonɓe ɗo e dental men biyetengal fedde heble sukaɓe afrique fedde ɓural fedde ɓamtare fedde yaajede e fedde kadi kisal e fedde malu e fedde jokkere e fedde kadi ballal e ballodiral en jetti ceerno meɗen ceerno Habous Diallo imamu kiidira moƴƴo tedduɗo nunɗuɗo juulɗo jam ñallema ceerno Habous Diallo eyo e fedde heblo sukaɓe afrique ndaare golle moɗon koy ndaare golle moɗon golle tedduɗe golle ɓurɗe golle kadi ɗe Allah yilli ndaare golle moɗon fedde heblo sukaɓe afrique catal Mali catal Sénégal catal Mauritanie catal Côte d'Ivoire catal Guinée Koto Afrique Sud Mozambique Cameroun ndaare golle moɗon catal Gabon Congo ndaare golle moɗon catal France catal Belgique catal Espagne catal Angleterre catal Guinée Équateur catal Angola ndaare golle moɗon teddugal Allah yo wonan gote meɗen e yo mbimi yo ndar jokkere ndamde mbaɗɗon catal Gambie jam ñalle moɗon Mama Kandé ndar ko mbaɗɗa ko a perdata aduna a perdata lakara koye
Belgique jam yalle moɗon Maroc Libye jam yalle mon Algérie ndaare golle moɗon ndaare golle mon ndaare teddungal moɗon ndaare ko mbaɗɗon e ko mbaɗanɗon leñol mon ɗeɗo golle woni ɗe mayata ɗe majjata ɗe purata ɗe puunata ko ni tan wiya julɗo yo wat bandiraɓe mbiɗen ko ndaaren golle meɗen golle ɗe golluɗen ɗe gollanɗen Allah e gollanɗen ka leñol ngol aywa jakate kala banɗoɗo hen jawdi mum yo andude so a yani kala banɗoɗo hen jawdi mum yo andu so a yani de jam ñallema Abdoullahi Sarr Mamadou Gali Abouba secrétaire général Amadou Tidiane an Seydi an mo andane peeje muɗum jam ñallema ɗo Nene Mariam Tidiane Ba Sarif Dia Moutar Sa jam ñalle Amadou Moussa an Bolligi Siraji Diallo jam ñalle Ibrahima Ali Ka Fune Balde jam ñalle moɗon Penda Dia debbo mo babaɓe looti belal moƴƴo ngari yoɗo ƴogoɓe yaaja beddaji wela jiyam jam ñalle ma Penda Dia a yanan kam Alou Bal yo en jetti bandiraɓe men rewɓe tinniɓe Demba Wan hettiyanke bindol Bakary Ba Demba Diallo gorko mo Melgamali gorko mo ala kerol Yabba Diallo Mozambique hoorejo dental fulɓe e yonti ɓamten pulagu wallahi ko gonga yonti ɓamten pulagu yonti daranɗen pulagu yonti ballen pulagu jetti moƴƴo meɗen yetti moƴƴo meɗen yetti moƴƴo meɗen biteɗo Mamadou Sissoko teddugal Allah yo wonane Sissoko golle mon nani da worɓe fulɓe e rewɓe fulɓe golle mon nani da nimso ala e unɗo do mi waɗi mi nimsi wona gollande Allah de yo Allah waɗa barke gote meɗen waɗa barke dental meɗen waɗa barke e faggudu meɗen hokka en kadi jawɗele mbaɗaɗe barke yo Allah waɗ ɗum ya Allah tinnen tinnen ɓiɓɓe julɓe jokkoɓe ɗam tinnen jokkoɓe ɗam tinnen balloɓe wallahi mi wattata sabi ni tan woni yaade lakara nimsa ko wadde ko moƴƴi yo Allah nawri yeeso albarka ceerno Habou Diallo albarka moƴƴo albarka julɗo albarka jokkoɓe ɗam albarka jankiniɗo wallahi leñol ngol yi golle maɗa koye moƴƴere Allah yo wonema ceerno Habou aywa leñol ngol de yi jaka andama tigi tigi ko holko woni fedde hebla sukaɓe Afrique hol darde fedde hebla sukaɓe Afrique hol ballal fedde hebla sukaɓe Afrique en jetti kawmen ndeysan non ko wiide e goto e meɗen fof dendangal ɓiɓɓe leñol ngol dendangal kadi jaale leñol ngol jogiiɓe leñol ngol tinnodire sabi Allah ngare ndaare golle Mama Kandé ngare ndaaren golle ngajjel ka ngajjiniɗo e moƴƴere ndaaren kadi musidɗo men tedduɗo gadduɗo de voyage garvier kala voyage ko 400 000 aba he jogade tiiɗani ɓuri tidde ko waɗede barke walla leñol muɗum jawdi wiyaɓani ittude koye neɗɗo ene jogo milliard joom bujjoyi ɓuura ɗum sabil jawdi ko hay hunde wonani goram kaw Mamadou Boubou Ba jaam ñalle maɗa koye ha to Belgique Bayel Ba Lam Mamadou ɓeɗon ko Belgique woni ha worɓe susɓe fasɓe Abdoulaye Sy jaam ñalle maɗa gorko pullo bandiraɓe fulɓe ndeysan nane jaru koye nane jaɓɓal yontaɓe nane jaɓɓal fedde hebla sukaɓe Afrique nane jaɓɓal fedde hebla sukaɓe Afrique non eske wallahi yiyama koye yiyama nanama kadi jaɓama ha fedde hebla sukaɓe Afrique an anduɓe Allah foof kuccida e hunde nduwo mbiya ene jaadi hen wasa yaade yeeso kadi fedde nde jogo oɗo gorko moƴƴo nunɗuɗo jokkoɓe ndem ndeɗon fedde wasa yarude yeeso albarka maɗa ceerno Habou Diallo albarka fedde hebla sukaɓe Afrique ewa cate 25 walla cate 26 golle men nani da holko poɗɗen wadde holko kanɗen wadde holno poɗɗen waɗirde holko kanɗen ɓeydude ndeysan nanɗo koye jaɓɓal yontaɓe
jam taw mi yetti on mi yettani Allah mi mani on mi manti on koye bismillah moɗon e fedde hebla sukaɓe Afrique machallah ɗo tan yoni guite ɗo tan yoni darɗi wallahi ɗo yoni aduna foof yi weeli weltima albarka fedde hebla sukaɓe Afrique albarka moɗon albarka teddugal moɗon albarka darɗe moɗon albarka soknaɓe fedde hebla sukaɓe Afrique ko wayno e Oumou Hani Anne Ramatoulaye Sall nene Mariame Tidiane Ba Penda Dia Girlajo de bandiraɓe kon moƴƴuɓe koye jarama de